on calminama yeeɓiyankoɓe Pindi Média ha tengta yewta men lewlal communication ardande en jetti mo ganduɗa ko Djiby Dieng joguiɗo caméra e Ali Fall kono kadi en jetti mo ganduɗa ko Mouhamed Ndim keɗɗo banggue men nano e mo ganduɗa ko Mamadou Da heeden banggue men ñaamo baɗi men kono kadi ko yettude yeeɓiyankoɓe suka e mawɗo debbo e gorko ɗo gonɗo no goni ɗon yo jaam kisi Allah gonde meɗen noon ma en garte toɓɓe ɗe gaduɗen wadde e kala saaha ma en kal ko addi hannde woni guinol golle jandiyankoɓe ko jaltugol Ousmane Sonko toon to suudu sarɗiji leydi men gam notoyade ɓe ganduɗa ko suwaɓe suudu sarɗiji no ardoa lebbi tati kala jagorɗe yogay jagorɗe namde baɗade o yaha o jabtoyo ko heewi haalama hen ma en gar hen so Allahu lamɗo jaaɓi a toɓɓere wonde nde ko caɗele godade to banggue almuɓe gueɗe kantoyirɗe en jii aya o yahowo e ɗe balɗe mawɗo kellifaɗo timde cukoyel no fiya ɗum piile ɓurtuɗe ha yimɓe fof ɓerɗe mumen ummima hen kadi omo ganduɗa kanko woni garduɗo jagorde o holliti o wi maɓe kapto jalari ndi e oɗo saaha e nder leydi men Sénégal eɗen gandi noon saaha saabu ko watti noon wona hundeji bebɗi kono kam foti hen kanti haalede hande woni goo en mbino e caggal leydi e commentaire uji ɗi bandiraɓe heeɓe ne mbiya yen kalat seeɗa caggal leydi wadde élection ngaji Afrique e 2025 Gabon taaɓima taɓal kesal mo ganduɗa ko Olinguema dañi hono capanɗe jeenayyi piccal capantati joyyi toon to leydi Gabon ɗum noon ko ɗum woni ko jogoɗen hande yewtude so Allah lamɗo jaaɓi ko wona ɗum ko mi hokka konngol Mouhamed Ndim bisimilla ma hay so tawi noon kewnoɗo jooɗa ɗo ko ndimagu ma waɗne gada hande ala ɗo Abou Gaye woni ko Fouta yahano ko ziyare Alpha Mamadou Aw mo Walalde ñande aljuma e ñande aset waɗama ha feewi yuɓɓi yooɗi rewi lawol ko duwa toon ko yo Allah jabanen ɗum noon hade so adande ko an lumtimo ɗo bisimilla konngol yeeso ma mataw mi luɓoro mofandu makko ndu o warta moftano ɗum so mi salminima mawɗo Abou mi salmini dendagal yeeɓiyankoɓe Pindi Média kamɓe kala e kuuɓal ha ɓuuri tengtude noon e ndeɗo yewtere nde ganduɗa ko tufde nde ganduɗa e mbattori ɗum no fewi lewlawal communication mi salmini omo ganduɗa ko Mamadou Sow en calminimo kankone en calmini dendagal bandiraɓe en calmini no fewi noon won woɗɓe ɓe ganduɗa eɗen jewtida e mumen toon to ganduɗa koto commentaire uji to kamɓene koɓe addoɓe jiyanɗe mabɓe e miijoji mabɓe e ko watte ɗo ko kamɓene ko toon e ley goto mabɓe fof ne adda toon miijoji ɗi ganduɗa ko jumtuɗi ballitojo en no fewi kamɓene en calminiɓe en juurimaɓe noon haademi yettade Mamadou ruttude duwa bandiraɓe meɗen saabu dendi men Alassane Bayla kawɗo Ladial ɗo e Dakar bamma koye nene men jiiɗimo e baba ko miñiraɗo moƴƴo wonno tedduɗo wonno ruttima e joomi ko ñande Alassane nde o wirnama ñande Alane nde yallah yimomo yafomo hannomal janna Aliou Bayla Diop mo ganduɗa ko toon e dowlaji denduɗi Amérique wuuri miñi ko gonɗo ɗo en neldi ɗum duwaw en dutti duwaw dennagal bandiraɓe wonɓe nder leydi ha caggal leydi yallah yimomo yafomo hannomal janna kanko e mayɓe julɓe kala ewa rutorde kadi bandiraɓe leñol ngol foof duwaw mo ganduɗa ko Gori Diol mo juude kalmoñen wirnonoma dimanche ɓennuɗo o kadi leñol ngol fof so Allah ha Ndiaye Saydou Amadou en dendagal jaggue ɗe kamɓe kala ɓe kawri toon kankone ɓe duttimo teddungal nde tawno kanko yeyno ɗum leñol ngol kankone eɗen duwonomo yo Allah ɓuɓanmo kanko Gori Diol amin en kaali haala makko ñanden ko gorko darnoɗo no feewi ballannoɗo kirjinowo e ayawo guila e TikTok uji ɗi guila e fof ko darnoɗo darde tinde yo Allah yimomo yafomo hannomo aljanna noon Mamadou bisimilla calmina bandiraɓe eyyi ka Abou ko arti fof taw ko an gadduno mi salminima juurimama mi salmini aussi Mouhamadou Ndim mo ndendimi plateau mi salmini bandiraɓe meɗen aussi hettotoɓe toɓe mbawi wonde ɗo mbawi wonde mi noldaɓe duwaw mi ñagoɓe duwaw kadi aussi e yimɓeɓe ɗumtonon ɗo ɓe aussi ko fotɓe duwanede kamɓe aussi mi neldiɓe duwaw soɓe goni e sumannaɓe ɓe keddi yo Allah yurmoɓe yafoɓe amin mi salmini dendagal hettiyankoɓe Pindi Média fof e nder émission meɗen lelawal communication merci on jarama no fewi a jarama noon ndim koye ma puɗɗotomi woni hande guinal golle jandiyankoɓe ko Ousmane Sonko yeehi suudu sarɗiji opposition on sendiɓe jaɓani arde holko ɓuuri mantinade hen namde ɗe jiiɗa e jaabuji ɗe jiiɗa e hol fayida gartam gonɗo hen e hol kulhuli gonɗi hen eyyi hanki o de ɗum jirwi no fewi mawɗo Abou toon to assemblée nationale garal toon Ousmane Sonko
gandi hanki o kadi hakkillaji fof payi toon nde tawno ne anduno ko ɗum aadi e saha koko fadono no feewi e saha nde o yeehi assemblée fof ngurtu on heewa hakkunde makko e opposition parlementaire o beele wadde wona ɗum wonano raison yiide wonande kamɓe Aissata Tall Sall en Abdou Mbow en Ceerno Alassane Sall en yiide wonande minen min jahata toon hawridde Ousmane Sonko sibu somin jeehi toon ko haare no andirono ni tan min ɓurata artude ko yoytuno noon e caɗele jojjande ɓiɓɓe Sénégal naɓe hanki o hayso tawi won ko hesɗi walla won ko nanɗen toon des révélations e ko way noon politique o kadi heewi toon no feewi jalte makko en coloration politique kam ɗum ɓuuri kadi feñde no feewi sibu tan min e yermodo kan e yandam min so tawi namde ngari namde ɗe ko ɗum tigi yowiti koye cengɗe wonande gouvernement makko o heewi ko ƴewde kala ministére mo ɗum waɗɗi yo ar jaabono hoore mum walla adda hen kadi ko yetno e kabaruji e ko yetno e ɗen gueɗe des questions stratégiques so tawi noon ɗum ɗo ko ɗum gueɗe politique mo ummo o haalano hoore makko o noɓe mbiyata ni kadi o haala dawguel nelanel laacel mum no pulaari hen o haalda kankone ko yiɗi ko yande opposition parlementaire o sibu en jii hakkunde makko e mo ganduɗa ko mo ganduɗa ko Pape Djibril Fall en jii ɗum wuuli no feewi o arti to banggue surtout to banggue recrutement o min noon ɗon kam so Allah ɗon kam ko hunde nde ganduɗa ɗo c'est mbiyam ko c'est regrettable par rapport e recrutement ji ɗi ganduɗa e licenciement ji massif ɗi ganduɗa en teskima ɗum surtout to banggue ɓeɗo temedde tato e sappo e ɗiɗo policier ji auxiliaire 312 mo ganduɗa Jean Baptiste Tine ñande talata o e ɓennuɗo o windino wonande ɓe jaafama ha ɓen jalti yoga hen kolliti caɗele holɗo payi kañum e ɓesguji mumen e saaha mo ganduɗa hande diwti wadde ko des formation ji e ko way noon e saaha enen mo leydi ndi woyata eɗen jogui caɗele wonande effectif ene manki to banggue joguiɓe nden kay kisale ko way noon wadde so tawi ko way noon so waɗi sa ɓeydani a fota ustude hay so tawi ko gonga to banggue législation men to banggue ko ɓe mbiyata ko dans notre législation ɗum ɗon kam aussi c'est prévu ko ɗum droit wonande neɗɗo so dañi contrat CDD e ko way noon joomum so welama lawol yafno ɗum ɓa ɗon ɗo dañani CDI e goɗɗum ko fawtoto hen kono noon jimmi yiide tan ko ɗon kadi ɗo jomumen keftina inspection du travail waɗi ɗumen visé heftini ɗumen eko way noon te eɗen jogui manque d'effectif ressources humaines o ene ngakki mboɗo sikkuno haade ma riwde jomumen te paɗa koye concours addoyde woɗɓe ɓen aɗa foti wadde ɗumen maintenir ƴeewoya goɗɗum mbaɗa ɗon kadi won haalulaji mboɗo sikki en tant que noɓe mbiyata ni premier ministre quand on critique quand même il faut avoir koɓe mbiyata ko la réaction beaucoup plus douce wonande neɗɗo no yanirta ni walla neɗɗo ɓe o haaldata ɓe jalte ɗe ganduɗa kadi jomumen ana mema ɗumen to banggue ɓerɗe mum yiide wonande riwaɓe yoga e mabɓe hewɓe e mabɓe sa ƴeewi mbawa windude hay inde mumen ala enen gandi ɗo recrutement ji ɗi no jarata won critère uji ɗi namdi e ko way noon donc ɗum ɗon fof ko hunde ganduɗa en tant que premier ministre kam mi yodnani jalte baɗe noon hani hakkunde mum e opposition parce que hande ko kamɓe jogui laamu ngu onon on goni e opposition critique aji mon jalte ɗe mbatton hande son joguima laamu sa ƴeewi hande min mbiyami to banggue opposition ɓuuri vraiment wonde responsable to banggue jalte mumen critique aji e ko way noon sa ƴeewi jalte ko gulɗe ɗe ganduɗa ko haalulaji ɓutti ɗi ha joni tawete koye ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen jogui gouvernement o donc ɗum ɗon ne kadi mboɗo sikki wona hunde nde ganduɗa hande surtout Sénégal ɗo woni ɗo beele wona ɗum woni probléme aji CEDEAO en kalin ɗum ɗo ñanden e ko way noon ha hande peut être men kala ko hande wonno mo noto e walla ala ko ɗum ɗo wonno probléme o situation politique du Sénégal etc kono kadi to banggue recrutement ji ɗi wonande diddule kewɗe ɗe hande en jii sa ƴeewi hande secteur aji ko wayno port autonome de Dakar ha hanki grand théâtre hanki tan hanki déjà hedde sappo e ɗiɗo emin jiiɗi ɗum riwde ɗum ko hanki tan sappo e ɗiɗo woɗɓe ɓe min jinno vraiment yafnade en kalani CDC caisse de dépôt et de consignation en jii Mabouba Diagne nde namdoa ko yettuno to banggue campagne agricole hay so tawi oto kam waɗi échec o holliti wonande eɓene kebluno no fewi oɗo campagne agricole payaɗo oɗo ndungu payaɗo
o heɓi ni haalunorde men wonande batoji engrais nana ngara ɗo e darorde lewru mai maɗi jatto o arti to banggue autosuffisance alimentaire semence certifié ɗum ɗon o haalin ɗum e nguto échec waɗi total campagne agricole surtout campagne arachidiére o hay so tawi ɓe mbi ko ndungu nguya kam wona ndungu mabɓe kono ngu arongu kam ko ndungu mabɓe donc hol peeje ɗe poti wadde beele wawde dañde ko ɓe mbiyata ko hay so tawi weeɓanani en kam ko yiyete ko autosuffisance alimentaire ɗum ne kadi namdi ko daawal jutngal heddi noon mboɗo yonni kadi mboɗo yonni so Allah jalte mabɓe par rapport e koɓe kaali ko to banggue wonande to banggue renégociation des contrats hani e surfacturation ji kewɗi ɗi ɗum ɗon ne kadi ƴewtama ha ɓulnama ko abbi e 60 milliards ɗum ɗon ko ɗum hunde moƴƴere et peut être des projets ɗi ganduɗa ma ngar à l'Assemblée nationale ɗum ƴeewe beele kadi yimɓeɓe to banggue emploi kanko Ousmane Sonko o arti hen ɗum ɗon ko ɗum hunde mo par ce que hande yimɓeɓe sukaɓeɓe ɓesgu ngu koko ɗumɗi par rapport e wawde dañji golle mawɗo Abou a jarama haade wattude mamma gattami koye ma goho o haali hen o wi so wiyama licencement ko licencement politique wadde embassement ɗi ko embassement ji politique gonno gonno koye arde ko wona ɗum ko jafuɗa ko 312 policier o Jean Baptiste Tine kañum ittiɓe kono noɓe garduno ni en keeɗima hay joguinoɗo nden gendarmerie sallinoma ɓeeɗo yo gadde muɗum aɗa ɗon kadi ko ɗum waɗi ko mbimi tan coloration politique o ko ɗum woni ɗon par ce que en 2021 nde mbaɗa nde recruté jimmi yiide ko ɗum politique ɓe garduno walla ala koɓe waɗɓe concours tan normal ko joftigo jimmi yiide yimɓe fof ene gandi 2021 totti 2024 caɗele hakkunde Pastef e laamu gonnoɗo ɗo laamu Macky Sall nde ɓe ngari caɗele ñande foof ko duppi ga mbarama ga wijeeri fati ballaji ko nden o mo ganduɗa que le ministre de l'intérieur Antoine Félix Abdoulaye Dione ƴettunoɓe kamɓe ɓe ganduɗa ko les auxiliaires waɗan 370 ɓe donc ɓen noon haɓannoɓe mabɓe hanki nangannoɓe waɗannoɓe traqué waɗannoɓe hande so tawi ɓe ngari alay sago ɓe mbiya ɓe itta ɗumen ɗum woni ko juste ko rapport ko ɗum joftigo min jirumi e baba jafuɗa beele ndeɓe ƴettande kamɓe ɓe mbiyama koɓe kontoɓe tan ha cayi no police wawno wade ni jafuɗami tan ko wano walla ɓe mbiyano ko ɗon gollo ɗo ha ɗo so gasi ɗo ka ɗum ɗo eyyi aɗa andi mawɗo Abou en kaali to banggue recrutement ji mbiɗen Sénégal ɗo yimɓe fof ne gandi manam ko Sénégal adori noon wonande hunde nde rewata tan e procédure normal o ma ɗum won recrutement politique ma ɗum won recrutement religieux aɗa jogui ceerno ma so ari ma ƴewane ƴeew almum am ɗiɗo ɓe nawa min ken sehilaɓe aɗa jogui direction mi fo e wade noon kono jimmi yiide ko so tawi a yeehi ha woni mawɗo galle an woni premier ministre ɗen cengɗe foof ko an ardi jomumen an ardi ɗin chef uji ministére uji fof ko an ardi ɗum andu wadde dendagal ko woni ko e galle ɓesgu gongu e galle ngu foof haɓannoɓe ma hanki waɗannoɓe ɓe crité ɓe kaɓannoɗa hanki kamɓe fof ko hankadi ko an rendi ko kamɓe an woni mawɗo mabɓe ko an woni kilifa o ɓeɗo ko de recrutement ɗi ganduɗa waɗi ko en 2021 wadde so tawi hande ɓe jafnima ɗumen e yiide Jean Baptiste Tine wonande ɓe ɓoram mais miijo Jean Baptiste Tine ndene on saaha holko saabino ha itta ɗo wonno ɗo ha hande pour juste récompenser waɗa ministre de l'intérieur wadde so tawi jomumen itama min mi yirata wonande ko contrat à durée déterminé gasi tan jomumen goppama ala hanki ko onon gonnoɗo oɗon kaɓo amen hande min gari min ɓofta mon ɗum ko yiyandema Mamadou banggue politique no mbiɗa joni so tawi lamɗo fof ari ƴetti politique an ari a laamima a acciɓe waɗɗon ɓe beele janggo watta saɗede e maɗa ɗum ko goho gueɗal ɗimmal ngal ko ɓeeɗo coow o haalnoma ko ɓooyi koɓe ƴetteɓe kono ene joguiɗo ɗum haaɗata ɗum salanoka so yettima joni soɓe guittama beele ko ittuɗo koye gonga woni walla ala wannoɓe ɓe holno mbaɗirno ɗum holko saabino ɓe kalnano ɓeeɗo walla ɓe ballaɓe ɓe gona natoɓe tan no police wano yaaɓe keeɓo yaltade eyyi ka o mi salmini jurmama fewi surtout to kaltiraɗo maro peut être min wasa artude e koyeŋaji Ousmane Sonko haalno hanki ɗi par ce que jaabulde c'est vrai won to ɗo de ministére ji makko yo jaabu par ce que won jaabuɗo aussi ko jaabuɗi technique kadi aussi sa wonde rendo aɗa ardi ɗumen
o hibo fof ko andi parce que am wawno kala jaabol namdal karngal ko ummo o daro o jaabo kono kadi hollirde kadi wonɓe ɓe aussi koye am jeeyi ɗon par ce que ko équipe ngarduɗen o arani tokko ko attention wardi ɗon non attention c'est des questions d'actualité non c'est des questions d'actualité en tant que premier ministre ɗum jeeya koye règlement intérieur assemblée nationale article 19 alinéa 2 en tant que premier ministre sa ari en cas des questions d'actualité suba ko 14 ɗum woni ko nawete à l'assemblée nationale mboɗo jaɓi noon to banggue élégance ko hunde yonde ko hunde moƴƴude kono ene waɗinimo dendagal question ji ɗi ganduɗa o posama ko kanko jaaboto ɗum élégance noon no jimi yiɗi ko ɗum droit manam ko ɗum lawol wadde ɗum woni ko mbimi mboɗo yonni addude ministre o jaabo ɗum woni ñin wiɗen par ce que a ƴeewi o haali tan haala fileji aɗani mbaɗaɗo ministre de la personne e filet mono ɗin to aussi so kalama donc aussi ne yooɗi kañum aussi wawa wadde hen expliqué wawa famminde haala her on wawno arde o jaabo hen kono aussi won ko no mbirmami sa rendama hunde a ƴeɓat feccede ha question kam fuɗon mbiyaɗa jaabo par ce que mi sikki konko o haali toon question ngaji mbaɗi important par ce que mboɗo wawi wiide o sappo e ɗi goo point mais point ngaji jeenaɗi taw limtami sa ƴeewi o sappo e goo point o 14 point e bon min mi ko jaggumi mi jaggi presque sappo e goo point mais mboɗo wawi wiide jeenayyi point ngaji ɗi foof ɗi o haaldi ɗin foof sa ƴeewi aɗi mbaɗi gartam o jaabima hen te kadi o no jaabrini ko a visé économique hen jeenayyi hen ɗin noon ma hawni hen rebelle politique de ɗum ma hen garoy e mami jaaboye hen tomi ari ɗon point ngaji jeenayyi ɗi goo o siftini yimɓe goo o siftini yimɓe les domaines sociaux ɗi ganduɗa hoorema le président de la république président makko e wuuro mum président men enen foof ene tiiɗi ɗum ha ɗon wawi haade woni les domaines sociaux woni ko fate ñamde ko fate yarde ko fate kolki ko fate cellal ko fate jangde te toɓɓe eɗen gandi ko toɓɓe ganduɗa hoorema ɓurɗe tengtude ɓiɓɓe leydi ndi cohli ɗi namdiɓe kamɓe régime o te kadi aussi o siftini yimɓe kadi yo yimɓe gandu le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ene tiiɗi ɗum ha ɗon wawi haade o waɗi ɗum rappelé hen en même temps aussi o siftini yimɓe ko tugue ko faye surveillance et orientation de la vente des produits woni jeeygu prix ji meɗen ɗi kaltan ɗi prix ji ne ceeɗi prix ji yo gosi ɗum kadi hanki o siftini en ɗum wonde holto ɗum tolne mabɓe holno ɗum waye mabɓe o yeehi hawmiji ni e nder coorgol ngol e jeesugol ngol maɓe mbaɗa hen feere ɓe ƴeewa wadde genre événementiel c'est à dire que so tawi oɗon saaha ko ɗiɗo prix ji ɗi jeeya so aɗi jeeyte taw kone fawe hen to ko lorata ɓesgu ngu walla jomum wiide min joguima ɗum ha saaha juɗɗi min gari donc il faut min ɓeyde prix ji ɗi ɗum fof aɗen donc les boutiques ɗiɓe mbaɗi annonce nana e ko metti ɓesgu nationaliste o ano nden c'est ça o arti kadi le conflit économique le conflit économique peut être ɗon saabu seeɗa woni ko mbimi ani yaddema par ce que le conflit économique hannde kañum jogui aduna o aduna o fof hannde mon fof jogoto e procédure mum économique eno yiɗi ɓamtorde leydi muɗum mais so wi hen non inscrit Sénégal woni e mbaɗa non inscription de la compétition économique ɗon kam yaade il faut yimɓe mbaɗa inscrire compétition économique effectivement parce que ɗum ko hunde fonde wonde te kanko aussi amo andi nana e hakkille makko te mbaɗa ɗum par ce que sa yi o siftini hen aussi ko wayno la souveraineté monétaire donc la souveraineté monétaire so tawi noddi ɗum ha joni a siftini yimɓe nana e hakkille ma te aussi ɗum koye conflit économique jeeya ko fate aussi les raisons à recourir à l'empreinte aussi mon noddi diaspora mon noddi kala pi Sénégal naji mo ganduɗa hoorema ene wawi wadde hen attention attention non parce que sa ƴeewi empreinte Maodo non ɗon il faut waɗan ɗon parenthèse non il faut waɗ ɗon parenthèse yoɓe ndento wadde manipuler yimɓe par ce que empreinte obligataire hande yimɓeɓe déjà ɓe puɗɗima onande sikkuri ko des actions onande ko an addata mbuuɗu min mi an afi non ala namdimi ko ala ko pi mi so jogi mo a waɗi toon mbuuɗu mi waɗani toon mbuuɗu mais so dañi mi waɗa mo wonmo nanɗa toon waɗi toon mbuuɗu wasana par ce que an problème c'est empreinte ma ngaroy hen non jimmi ko ɗon yolla ndim acci mi jomna c'est vrai mboɗeni ko kalta ko c'est une question mo ganduɗa hoorema empreinte ko question mo ganduɗa hoorema kala ɓi Sénégal naji mon nanni hen mbuuɗu muɗum ene moƴƴi daña hen expérience waɗi hen sensibilité waɗi hen éveillé ha finan ɗum anda holno fewi holno wayi ɗum mboɗo yaade ma on côté c'est vrai mais empreinte o kam so ɓe mbaɗi ɗum levé tan mi yakorima hankkadi so miijo ngo yalti tan ma sensibilisation rew hen ma séminaire d' accompagnement rew hen maɓe pammini yimɓeɓe maɓe pindini ɗumen yimɓe ganda holko woni hen gartam muɗum holko ala e gartam mum par ce que kalis mo ñamloten nden banggue goɗɗo enen mbawi ñamlude ɗum e nder koye meɗen c'est à dire so tawi a woni investisseur Sénégal ne sohluto hedde
quelques milliards an way won a jogi te multimilliardaire holko mbawɗa wadde hen par ce que sen ƴeewi ɗo jawdi meɗen no foti yaltude ɗo e leydi he te et puis eɗen gandi holno ɗum yaari donc ndi ɗon jawdi fof so artitama ɗo e leydi he ko ɓiɓɓe sénégal naɓe ɓe mballa kadi aussi sénégal ñamlo ɗumen ñamande kadi yooɓe wona emprunt pour mi wasa tan junnade hen no continue e ɗumɗoji goɗɗi par ce que o haali kadi aussi la protection des sénégalais de l' extérieur ɗum kadi aussi o haali hen kono kadi aussi wonko yonni hen kadi ɓenne kadi aussi yo tinno e koye mumen o haali aussi ko fa he la question de l' énergie par ce que so tawi leydi a yeehi a hawere natana industrialisation ene yooɗi jogoɗa énergie timmul énergie jaɓorɗo o haalnima hay miijo mabɓe ni sinno ko sago régime o yo ya hangna holma kilowatt heure arta à 60 francs ɗum donc so neɗɗo haali ɗiɗon miijoji fof e nder assemblée so wiyama ardi toon ko question de politique ardi toon ko question ngaji haɓede donc mi sikku ko wasde famde holko pamamoy holko addi ɗo jomum ko ken dañatano en dañi ɗum hannde oɗo régime kala 3 mois le premier ministre ara non parce que no waɗanno mais no wayranno mais comme ne hay sono waɗanno ne wayranno so woodi wadde ko laawol gorowal laaɓide mais oɗo régime kam pour le moment koɓe gari ko aɓe ñiiɓi ɗum eyyi non mais arta e licencement he aɓe ñiiɓi ɗum joni mi arta e licencement he licencement wono mbirɗa ni c' est à dire que sa ƴeewi contrat waɗi ko deux types de contrat ene waɗi contrat à durée déterminée et contrat à durée indéterminée te kadi hol erreur goto mo mbatton contrat à durée déterminée so tawi durée o timmi sa waɗimo renouvelé hay so tawi a waɗanimo renouvelé ni a ɗacci par expert waaji o kono continue dawde automatiquement il entre dans la o wonti contrat à durée indéterminée o naati o naahi so tawi a waɗani so yonti délai o timmi mbanno ko a renouvelé par ce que mimi le contrat à durée déterminée ne renouvelable qu'une seule fois deux fois non deux fois so tawi o dañi contrat o gasi a ɗaccanimo o continue donc automatiquement o natti fonction publique donc ɗum c'est un risque so tawi joni a wiyata ɗacca ha ɗum ɗon ɓenna ha jomum naata hankkadi wonti dans fonctionnaire walla wonti agent kam hankkadi o wonti un contrat à durée indéterminé hankkadi contrat o siiri so yi ha nden siiri a wiyata yittamo wona caɗele ɓeydata nde délai o yontidete guittamo hen kadi kadi aussi enen gandi kadi le recrutement politique biyeteɗo eɗen poti rentade ɗum parce que le recrutement politique biyeteɗo en général kanko woni hollum kanko woni électorat par ce que wiyete ko neɗɗo o hokkimi liggey donc kala to heeri ko toon gosnami yimɓe e way kono ɗowde souveraineté citoyenne way kono ƴetta ɓoggol kaɓɓa e daali mumen ni ɓawi min tan hokkimo liggey kala to goni ko ɗon o waɗat mais ɗum sa ƴeewi ne manque dimagu seeɗa so citoyen sénégalais jeeyi hoore muɗum jeeyi ɗum ɗo muɗum fotani fawade e nder contrat par ce que mi hokkama liggey ko siwamre kaari ko emploi politique tam kala to jomum kedimi hedde toon par ce que so tawi aɗa wotan ɓesgu ngu fof kadi saɗa hokku liggueji ganduɗa hooremani ceɓol te kadi ɗi gona recrutement politique kokkuɗa o jomum o heɓa liggey muɗum no foti heɓirde condition ngaji ƴamo timmitini fof ne ɗumen par ce que hay licencement ji ɗi aussi ɓe kaali hol sababu mum par ce que ɗi waɗi sababu économique kadi aussi so tawi a wi aɗa lora hoorema aɗa ƴetta galle aɗa loowa e muɗum ko hattanani so yi ha ɓooyi hay fawru ma wayto kon ƴetta ndema maaro ma nanna fawru ma yo galle ma ko soit ɓe joyi woni ɗon mbiya hankkadi ya wattu yaltin ɗon booluji sappo aɗa nawa ɗumen gommuji woni ɓimma gon ko ngala tan ko yo yaata so ɓooyi hay fawru ma ndu e hoore mum saggat jafoɗa namdal beele riwaɓe ɓe lomtidaki janggo so tawi ɓe ndiwɓe lomtini yimɓe mabɓe beele ɗum ko banggue juɓɓudi e mo fotani riyode haali joni CDD a waɗat laabi ɗiɗi keɓa CDI mbiyeɗa ko CDD 3 mois sa waɗi ɗum wonɗo waɗi so waɗi renouvelé une fois non to banggue inspection du travail e a haali fayi koye banggue hiérarchie c'est ça 3 mois mbaɗa renouvelé hande noon sénégal won waɗoɓe 6 mois il y a des contrats ne waɗi CDD à 2 ans ene waɗi buggoɗa ɗum ɗon hay 2 fois renouvelable après daña CDI ko toon jimmi mais donc on danger il faut éviter ça e joni non gay fay wonɗo woni lebbi tati wonɗo woni hitande e nder hitande nde a ƴewdama a ligguima a ferguetaki a bonnani a hestitini a waɗi ha timmi woni so tawi duuɓi ɗiɗi mbiyeɗa timmi duuɓi ɗiɗi daña CDI contrat engagé indéterminé min wona toon kalanmi ko sawi ustude ɗe waɗi ustude ko sababude leydi ndi ala faggude ko mbiɗa ko an so tawi usti yimɓe sappo a ƴettiga sappo e ɗiɗo beele ɗum ene so fagul eyyi bon c'est ça ɗon woni to ganduɗa hoorema aussi mi c'est à dire soɓe gursi koɓe tawi so ɗon tawn hankkadi natti wonde une situation économique so tawi par exemple a usti yimɓe sappo a addi yimɓe sappo gol
abi sabu dépassé non ay ko ay dati bim ko justification économique o hankali don kam sami nan do jom waawi non maintenant no al waawi non critère ji jom en jettiraadi min mi wiita critère ji politique c'est-à-dire est-ce que jom en par exemple les conditions c'est-à-dire ko to mon parce que tayen jeewi en bitan jom en yombale recrutement politique sa tarak hay wona concours ji goddi nganda farma jom en naata jango jam dans des cadres wonta ko des recrutement politique non dum kam nan do ko dum wona afro do ngana jaddo do kalen ala fo ƴetto hande wawde sabu ɓeɗo joni mbino soɓe ngayi ko bangue c'est ça surtout min côté sécurité ƴew côté enseignement waɗin ɗo temps le volontariat kam en jaada noon bangue ala foof résime hande ƴettowo sabu mbaw e gandal e jamboyaga e mboɗo mi ara 90% ko politique mawɗo abou min ko vraiment mboɗo yinno ɗon ɗo ɓe mbi rupture mboɗo yaaduno e mabɓe ɓe itta ɗum ha laaɓa ɓe itta ɗum noon e dow gueɗel ɓe kaɗa koye mabɓe ɓe kaɗa kala ɓiɗɗo sénégal naji ɓe ndewna ɗum e lawol mais ha joni haydara wiyani ɓe ƴetti yimɓeɓe haydara wiyani ɓe ƴetti yimɓe kamɓe ɓe guitti il faut yimɓe paɗa ha ko arata ha ƴewen non wiya kanko hay goto addani preuve aji leefi waɗat synthèse kono d' accord yimɓe payay toɓɓere wonde en jurnima en jimi tan ko en jii ko keewi ko caggal nde ɓe ɓofti mi hokkuma tan exemple toon to commissariat sécurité alimentaire a wawa ittude yimɓe probléme d' économie gadda woɗɓe mbaɗa ɗon donc ɗum wona rupture ɓe kalino hunde kayne welam min so tawi ɗum rewanoma wonande ko appel au candidature wonande ɗum ɗo sohla ko oɗo poste namdi ko critére oɗo e oɗo kala garɗo mbaɗen computir kala ƴettuɗo waɗe mboɗo yaaduno hen est ce que ɓe mbaɗi ɓe mbaɗani kono so tawi on ƴetti yimɓe on ɓofti ɗumen no pular yiyata ni jilotoɗo ɗo waali e jilotoɗo mo waldi kay foran ɗumen mi wawa anana jawodiri gueɗɗi mi wawa famde aɗa jogui probléme effectif aɗana waɗa appel aɗa adda yimɓe woɗɓe si aɗa ƴetta yimɓe aɗa rufa ɗumen donc ɗum ɗon wondi ko nannaki wona aspect quand même to banggue probléme économie e ko way noon ala ɗum ɗon gueɗel gonguel ko jimmi tan yo laaɓ seeɗa par rapport e emprunté obligataire wona sénégal gadda mbuɗumi addu guuɗo oɗo ko homme d' affaire no mbiɗa ni adda des milliards toto laamu sénégal non empreinte obligataire ɗum jeeya koye UEMOA ko Guinée ko Côte d'Ivoire ko Sénégal ko leydi gondi ko leydi wonde ɓen gaddata kalisaji mumen avec les banques ko kañumen gaddata toon a faami jomumen so ngari sénégal so yaha waɗa toon levé a waɗi en 2023 waɗi en 2022 waɗi e laamu abdou diouf waɗi laamu abdoulaye wadde pour ɓe mbasa kadi wadde manipuler yimɓeɓe wonande ɗum ɗo de que patriote en walla ko ɓiɓɓe sénégal naɓe ndinɗi par ce que en keɗima la vice présidente groupe parlementaire mbo pastef yiide wonande min jiiɗi yo waɗe prolongé par ce que won ɓiɓɓe sénégal naɓe jiiɗi wadde hen ngaaluji mumen ɗum wodani mawɗo abou mbawa won gueɗe seeɗe o jawdiri ɗo mboɗo yiiɗi laɓinande ɗum mami artanmo ɗaw e appel à candidature mo mbiyata o e recrutement d' emploi jiiɗa appel à candidature ene waɗi hol fannuji muɗum ene waɗi hol poste uji ɗi cohta ɓe kaali ha leeri ko peut être an wonimo famani appel à candidature wiya ko kala policier jiɗɗo wonde policier yo waɗa appel à candidature wiya kadi yiɗi wonde directeur par exemple tel direction ya waɗa appel à candidature ko toon woni to haala tawi wiyata non sa wiyaɗa jawdiri ɗum e banggue policier ji ɗeɓat ɗumen policier ko recrutement walla concours toon rewte kadi empreinte budgétaire empreinte o a joomi seeɗa empreinte ko ñamade maintenant ñamade nde hol ñamloɓem fawaki hay question yaadema CEDEAO walla yaadema banque uji goɗɗi hay ɓiɓɓe leydi maintenant ne waɗi ɗum organisation muɗum noon ne wayata hay ɓen ne mbawi ñamludema so tawi jomum hettere ne wawi empreinte budgétaire empreinte oto nawrum ɗo mbiyata jon jaafoɗen mi technicien o wi eɗen leeɗe toɓe hen no fewi gattami c'est tan ko opposition saliɓe yaade ɓe holko saabi mi hokkinɗo ñande ñewo mbimi ousmane gom goto no haɓeteno goɗɗo haaɓe beele soɓe gaani ñaamowo no oyma sa gueddi a wallita ɗum beele Ousmane Sonko meeɗi wonde opposant woni e mabɓe kamɓe ɓurno hewde kono suusi no arde no haaɓe no duñodire ina fiindira wadde hunde foof ko saabi ɓe jahani kamɓen ɓe kolla mette mabɓe Ousmane Sonko noon lo fori laaɓi waɗi boycotté à l' assemblée nationale no woodi kono jinmi wiide ko ɗo ɗo tolni joni ɗo tolni ɗo joni beele ko woppude mbasande ɓoyi wonde important e walla ko daade haalde ne ɓuuri e aɗa andi kadi ko ɗum haare politique hanki waseɓe arde à l' assemblée nationale ɗum battini
hay psychologiquement e Ousmane Sonko par ce que saha fof anan e heddi noon hanki mboɗo yinno min de j'aurais bien aimé que ɓe ngara mbaɗno Aissata Tall Sall par ce que haala mum wonko ɗum waɗata pesé par ce que en jii e o mo ngannduɗaa ko Pape Djibril Fall mboɗo wawi yiide haala makko jabtowol Ousmane Sonko ko ɗum humiliation tawno hanki ɓen woɗɓe boycotté kanko so salima yaadude heen mbaɗno Tamsir Thioye eno ardi ni eko haali ko eko Ousmane Sonko jabtima ko a tawat wadde ɓeeroɓe ngarani e ɗum mettimi kono an garɗo tan mami yofto e ɗum ma heddi noon ko heddi quand même ɗon ɗo ɓe ngoni ɓe ganduɗa ko nelaɓe wonande ɓesguji ɗi fof e waade noon e powno arde ɓe jooɗo yimɓe fof ene gandi hande mbaɗono Abdou Mbow mbaɗono Aissata Tall Sall mbaɗono Ceerno Alassane Sall ɓeɗo so tawi ɓe kaali haala mabɓe ene ɓuuri ala on ko député Cheikh Oumar Anne mi anda Cheikh Oumar non jimi Cheikh Oumar Anne ko député mbayru mi yiɗi ɗum ko gila waɗa installé ɗum waɗi mbimi beele Cheikh Oumar Anne ko député Cheikh Oumar Anne en Amadou Ba en kay ɓen député mi ala ɓen mi non Moussa Hamad Sarr gonga yimmin jii darde mum so Allah yimmin jii darde mum ko neɗɗo mo ganduɗa ko captotoɗo kono yimmi yiɗi ɓeɗo ɗiɗo kam min mi waɗani ɓe considéré par rapport e boycott opposition parlementaire parce que guila ɓe gaari en l'installation ko nden yimɓe mbayru kamɓe ala kamɓe koɓe ɗaniɓe ko ɗaniɓe mamma beele arnoɗeɓe hayso ko goto wiye guijile telde hattaɗaɗe mum haadde goto hattowa hemɓe foof ganda ko yimɓe nulnoɓe ma ɓe jettinanolal ma no Pape Djibril Fall waɗi ni e hofde juuɗe wasi adde hol yandema hen eyyi bon monsieur ko le premier ministre Ousmane Sonko déjà haalni wiɓe la guérilla parlementaire siko guérilla parlementaire o tan ko konngol pirgol kanko o meeɗi wonde goto mi wiya neɗɗi ɗum o wonino goto kanko o waɗi guérilla parlementaire kanko on hew o meeɗa dogde to yiiɗi haalde o haalat so yiiɗi ɓe ngullamo so yiiɗi ɓe mbiyamo hunde fof mais o meeɗa sirndade ha Allah waɗi o wi ha o dañi yeewi askan ɓe heɓe ɓeydi hewde yeewi askan ɓe déjà ɓe garta on kamɓe kewi mais Ousmane adi woni toon goto mais meeɗa majji meeɗa huccide mabɓe no mbayi hewni ha majji ko kañum aranno o siftiriɓe ɗum ni kanko aranno kanko goto kamɓe ɓuuri hewde ɓe doga joni wonti kanko ɓuuri hewde kamɓe ɓuuri famɓe kadi ɓe doga donc kankam o holdiɓe kamɓe ko kamɓe dogat donc mi sikku fotano wawde wonde kala no wawi wonde maintenant nak peut être koɓe politique ɓe mbaɗat aɓe mbawi jogade une stratégie politique ɗum mboɗo wawi famande ɗum peut être maɗo ɓe mbaɗi opté stratégie politique o ko wadde wasé yaade nde peut être ne wawi janggo e jaam aussi ɓe change a stratégie politique goɗɗo ɓe ɗum kono mbaɗi andi kam le premier ministre Ousmane Sonko kañum ko politique mo mbiyatono ko hen jeeya wiide min garta assemblée premier ministre ne wiya min ni walla no wiyete min ni mais kamɓe aussi Ousmane Sonko ko politique taw aussi il faut ɓe ganda même s'il est le premier ministre s'il défend un projet économique kadi aussi yoɓe ganda ko politique kankone aussi no wiyatno kadi danger makko politique ɗe jubbandeji politique ɗi muccanɗeji ɗi ɗine kadi il faut weddo hen nder ɗum kam hen jeeya a jaama mamma kono noon a haali ko fate ustugol beele yimɓeɓe jiitima koye mumen e ustugol cogguji ɗi e jeeyuji ɗi ɗum ko haalande ñande foof ko bawɗi piiti koko piino ko piyata gueɗal keddigal ngal to banggue emploi o eɗen gandi yahani no fonno yawde ni ko Mame Boubou Diagne haali ko o haali dandude Sénégal nattude sumade caggal e jiggoyade woni komi nanani hen ko haalde ko fate gaynaka e jiggoygol kosam caggal leydi ɗum o haalani hen Ousmane Sonko haali hen o haali tan Mame Boubou ala o haalani kanko o haalan ɗum so tawi aɗa haala dandude Sénégal hande kosam ko sumade ko jiggote ko ina heewi no feewi jaafoɗon ngal ɗo daawal en goɗɗoyi seeɗa gatten seeɗa tan wonɓe ganduɗa fuɗɗiɓe noddede tawi ko tuumaɓe Covid 19 hewɓe hen ko adi hôpital uji e safarnoɓe hol yande moon en 2 minutes 3 minutes aɗa men yettade o ga banggue eyyi en jii hanki won waɗaɓe garde à vue hanki ma ɓuur sappo e tato ko fawi hande woodi fotɓe nama surtout ko wonɓe kamɓe to banggue secteur de la santé o saabu Covid 19 o ngaalu rendo kala hen mo ganduɗa junggo mum ene moddi hen ene haasi lawol fawo e dow ma ɗum kam min mboɗo waɗi ɗum encouragé
heddi noon ɓeɗo ne yaaɓe dik ha ganden ko heddi noon kam fon covid 19 o yimɓe fof ene gandi so Allah surfacturation o e tan hunde nde ganduɗa ko lancuɗo fof tekkina banggue mum yama hen no fewi no fewi on rapport ɗum hokki en ni hanki famamuya wadde Mansour Faye katgol mum yaade a yaltude leydi Sénégal ndeke koye oɗo fond covid 19 mo ganduɗa kanko ardino ɗum hanki o totta notification min kam mboɗa yaadi hen kala hen mo ganduɗa jungo ma walla aɗa tuuma hen beele notoɗa lawol kadi ɗum ma won opportunité laɓɓina hoore ma yimɓe ganda beele ko dewreteɗa ko gonga walla ɗum wodani heddi kay ko yiddemo ɗannademo haaɗe ko gonga portene plainte cour suprême kanko e avocat makko cour suprême wi malmo notifié walla ɓe gaccamo o ɗanno o addi kayiɗo kadi o aéroport ɓe kadi mo yaade wadde police aéroport kañum holli wonde ko halfuɓe ɗum ɓe mbi hoto o yaltu mbawa accu neɗɗo o yalta tawa ɓen halfuɓe kadi garta mumen mbi yo yaltu beele wona hakkude to banggue sariya ɗum woni hol yiyande moni ɗum eyyi ɗon ne ene waɗi caɗele no mbiruɗa ni par ce que cour suprême totino ordonnance beele o yalta leydi ndi so tawi cour suprême kam yimɓe fof ne gandi ko ɗum jaggal mawgal e leydi ndi baade haali totti ordonnance jomum yo waɗe notifié yalta wadde ne hasino jomum acce yalta leydi ndi nde tawno ko goto e pilier ɗi ganduɗa ko joguiɓe hannde ñawoje leydi Sénégal beele hurum cour suprême ene fonno accede o yalta walla ɓe mbiyamo ala min gaccatama ko ɗum ɗo o rewra ko wona hanki beele wona hakkude cour suprême e ministre de l'intérieur poti haaldude alaalo jippoyo dow jawten musidɗo nan ridden no fewi Mama Diafrande toɓɓe gattane caɗele almuɓe ɓe bat boniyangal ngal battegal ngal e piile peeteɗe ɗe ko laamu ɓooyi ɓamde ɗum won dupp won maynoɓe ɗo e cuuɗi hande almuɓe jalaari Afrique banggue tinani ko Sénégal woni booñ mumen beele no weeɓi ittude eyyi ɗo de ko ɗonne ko ɗum toɓɓere wande sensible heddi no mbiruɗa ni an min toujours mboɗo heewi haalde mboɗiya ɓeɗo ɓe mbiyata ko almuɓe gona almuɓe aɗa andi il faut pas men mawɗo Abou hande Sénégal quand même koko nanguira tan à ciel ouvert garɗo foof koko naati ala jimmi yiide woni komi wawa famde min en 2017 woodi entreprise goto usine mo mbaɗannomi stage ummotomi ko 4h du matin mboɗo dawa so mboɗo dawa dawdami koye ɓen ɓe ganduɗa ko sukaɓe yeloytoɓe somi jippima 17h mi jippoto e mabɓe tawata keɓe keewi oto eɓe ɗano so tawi a yeehi ɗon ha 21h 22h tawaɓe kadi e laabi ɗi eɓe jeelo ɓe mbiya koɓe coodi hirande wadde ɓen hol jangata piile ɗe noon piile musɗe e joni mboɗo mi ara joni ɓen kam min mi waɗani ɗum en considéré ɓen ko almuɓe wadde hen sa ɗum waɗe mbiya wori mbiya yimɓe ko almuɓe walla ɓen ko sernaɓe ɓen gona seremɓe hande yimɓe fof ene gandi wona wadde stigmatisé e ko wayno ne heewi ɗo nangguete yimɓe ƴeewe tawe ko ummiɓe ko wayno e sous région Guinée Bissau ene ko way noon jomumen arde gadda sukaɓe won hen gonga ko sernaɓe anduɓe diine o jangguinoɓe sukaɓe alquran ene jangguina ɗumen kono ene heewi hen ko ganduɗa yimɓe ji jomumen nanguete tawata jomumen ko exploitation tan kaldaɗe jinnaɓe mumen gadda ga sukaɓe ɓe soit disant ko almuɓe ene jaaha Dakar ene jeelo ene gadda ñalawma fof ne berta temedere ko ɗum woni liggey mumen kam ñumen liggeyta voilà heddi noon ko to banggue wonande seremɓe ɓe joguiɓe duuɗe alquran ne jangguina ɓe hande noɓe mbiyata ni min noon hayso tawi mi ɓuurani yaadude laamu ngu no fewi e yiide ittude tan jalari ha laaɓa so tawi ɓe mbi wiite jalari ha laaɓa ma poplo e hoore mum ɓesgu ngu ma wat réclame yoɓe goppu presque pinɗo fof ma sakko yoga hen ni waɓe no alay sago beele cakko daña jaam jimmiide tan alay sago wadde ɓe ƴeewa yimɓe ene gandi Souleymane Ndéné Ndiaye e laamu Abdoulaye Wade haɓanoma yidde ittude ɗum ha laaɓa en jii échec mo dañi heno Abdoul Mbaye e laamu Macky Sall ne waɗa premier ministre haalin ɗum dari hen habti gasani Ousmane Sonko hande waɗi ɗum annoncé o jimmi tan heddi noon ko seremɓe ɓe waɗoɓe ɗum ɓe ɗin pratique uji fiide almuɓe haake ene torla ɗumen ha ɗum yalda ha ɗum diwta keerol ha ɗum seeka aada alay sago hande jamanu o ko mbiyata ko mutation wonande waylo teskaɗo hanki yimɓe ene ko wonno ko aɗa almuɗo ɗo momlete wise ndiyam waɗe leydi fiire ngada fiire ala fof ko fiiretake
on jamanu hanki neji ene wonno kono internet o kadi heewano hande noon kala koko mbaɗɗa sa waɗi ɗum joni tawoyte ko États-Unis d'Amérique donc ɗum ɗon kadi yoɓe ndentoto ɓen ɓe ganduɗa ko waɗoɓe ɗum hayso noon mboɗo jaaɓi laamu ngu wadde ɗum seere ha ɓurta mi yaadane quand même min miya beele ɓe kamɓene ala ɗo ɓe ummiriɓe des organisations walla ko way noon haɓade diino e ko way noon ɗonne kadi mboɗo waɗi ɗon réservé no fewi a jarama nden piile gadaji ɗe sukaɓe ne mbawno sabu no kayene ñamana jaa jiɗi fof kewi hayso cewel kelli piile neɗɗo yanat yandema hen Mamadou eyyi kaw min toon mami arte il faut so waɗi gueɗe so tawi enen pulaar enen kaala enen mbiya aduna sono waylo jaada e muɗum yimɓe so kaldani gonga des fois basa so kaldani gonga tan kaldata ko penani aduna o hande min mi felani seeɗa ɓe mi felani ɗuji mais c'est-à-dire que aspect économique hande ko yimɓe ko pinani aspect économique ha ganduɗa man ɓurti par ce que joni o mbayo ndimi waɗi ɗo expliqué comme par exemple a cuuɗel jaaha yeeloyo adde telma so telma adda temps telma te sa ƴeewi heure uji foti joɗade jangɗi fof heure uji fof ko jogui donc way kono ko wona almude ni par ce que ne waɗi heure kam guila oɗo heure ha oɗo heure a janggat sa yalti jaaha ƴeewoya par ce que enen gandi hay enen duɗe meɗen nde almuɓe kewniɗe soɓe jangi guila soɓe pini ɓe gari ɓe jarima kassari ɓe jeehi ɓe janggoyi ɓe gonata ha 11 heures soɓe jalti ɓe tewnoyta ko ledde enen ko noon gandiɗen nder fof to jomum tewni ledde gaddi galle ceerno ko ledde ɗe jeeya gotto galle ceerno so yi ha jangi takusan o ɓenni jaaha naata e galle kadi jeelo pour ko nani ceerno sinon ko jammaji ɗe hay ɗum ko almuɓe jeeyaka ɗon ɗi enen gandi ko noon hewno yaade mais joni sen ƴeewi way ko noon aspect économique ni c'est à dire que a jogoto sowaɓe maɗa sa fini mbiya men jeehe e nder wuuro mone mon fof yoade temps du temps sa ƴeewi no foti sowaɓe o jogi no foti sowaɓe on nani ɗum noon sa ƴeewi way kono hutorade yimɓe e nder économie mais wiyata ko seereɓe fof mbaɗa wona kam fof mbaɗa mais ne waɗi woni hen no toppiri ɗum kono maintenant toppiriɓe ɗum ɓe ɓen noddete koye yo jaade modernisation holko woni yaade modernisation maintenant kulkulɗi woni hen kulanno woni daaraji biyeteɗi ɗi ene waɗi école aji franco arabe ɗi ganduɗa ko laamu jeeyi ko laamu jogui enseignement muɗum jogui organisation mais ene waɗi baɗɗi dérivé ɗin gummi koye galleji seereɓe ɗi par ce que koye galleji seereɓe ɗi no jangguinirton ni ko onon jamira yon jangguinir noon onon jamira yon mbaɗiri noon maintenant sur l'appui financier et l'appui pédagogique ɗum laamu ngu ne walli toon kadi aussi hay sadokuji mbiri hadi ko jaltan enen cakkoko pourtant moni fof so waɗi kamɓe ɓe mbaɗi s'organisé kamɓe daaraji ɗiɗon ɓe mbaɗi s'organisé moni fof ma ɗum mbuuɗo waɗi hen pourtant mi sikku hol daaraji enen mbaɗi s'organisé ko ganduɗa hoorema sa ƴeewi yimɓe hewɓe guita kasa mumen neldeɓe par wi neldeɓe par ɗum ɗo ɓe mballitoro ɗum e maade taroɗe ɓe mballitoro ɗum e maade ngujene donc so aduna ene yaaha min a jarama Mamadou jaafoɗa taw woɗɗoyi kanko haalata ko sadak aɗa andi deftere wotere waɗnoma ɗo almuɓe mbaɗi grève kala mbiyaɗo yo sakko dañannagam afrique naji no ɗum ɓe dokkiɗo ɓe ɓe cakki ɓe kuuli déjà ɓene initiative ko wayno wakfa en e ɓene gueɗal keɗingal ngal hujje jignaɓe sukaɓe nani hen wonɗo yoɓete ɓiye ne jangguine yo a jarani joɓana ɓiye jangga qurana ne jangga frayse ne jangga arab kono sa wi ɓiya wedduno bedda tan fof ne wawi heɓtadema hen eyyi kono min te alqurana e frayse fof ko mbaɗɗa ɓiye fof ne jaari hay alqurana ko alqurana yoɓe jaɓ pourquoi nene wawi yoɓande hoore ɓiyum 50 000 frayse wawi yoɓɗum alqurana min mboɗo jaaɓi mbimi mboɗo jaaɓi eyyi mboɗo merañi mbimi mboɗo jaaɓi kay jomum ko joɓata ko musse jangguinomo almudo min mboɗo jaaɓi ko ɓuuri ɗum yoɓe ceerno kono kadi mbimi c'est vrai que no te kala ɓeɗe hen jeeri ko ɓuuri ɗum goto joni yatani cosaan yadata koye ɓosan modernisation mo mbiyata o kono mbimi ko ummoto ko e duɗal ngal ɗo yeyneteɗo ɗo janggateɗo ɗo alluji ɗe pewneteɗo on ko ummoto ɗon ko ala fof ɗo wawi ummade wona e tableau wona e ardoise ɗum ne kadi ɓe gacci hen hakkille a jarama en gari ha ɗo dawal men cekkital ken gardino bandiraɓe musidɓe mbino caggal leydi to banggue afrique toɓɓe l'an 2025 eɗen gandi kono wona leyɗele jeeɗiɗi afrique banggue hirnangue côte d'ivoire ko 25 octobre beele ma wat alsana watata waɗata ko 4 mandat walla ala afrique central nan ɗon eɗen gandi koyete ko centre afrique nan ɗon koko waɗata e afrique de l'ouest nan ɗon ma en gartu e océan
Indien e Afrique de l'Est hono Tanzanie nan ɗon Malawi nan ɗon dunde Seychelles nan ɗon kono eɗen nganndi leyɗele ɗe ngannduɗaa oɗo sahaa joni luutondir to baŋnge toɓɓe Gabon ne jeeno heen kono Gabon kam yaltii heddi ko leydi mbiyeteendi hono leydi Cameroun leydi Guinée Conakry ko nanndi heen Olingema dañii 90,35 capanɗe jeenayi piccal capanɗe joyi nder temedere holno jiiɗon waylo toon to leydi Gabon eyi ko waylo no feewi ko ngol ɗo kam gadanol jiiɗen des élections présidentielles 101 bongo ɗon ɗo en nanani ɓesgu bongo babay bongo par ce que hikka Oumar omo ganduɗa ko Oumar Ali waɗana ko résidence mum surveillé ne ƴeewa on mo ganduɗa kay wonno général mum mo ganduɗa ko Oligui Brice Nguema mo ganduɗa waɗi 28 ans carrière militaire woni aide de camp de 1900 omo ganduɗa ko e gargol Oumar Bongo 1967 ha 2009 ha ɗon ɗo o ganduɗa o itta o woni général mo ganduɗa o lomti ɗum mo ganduɗa ko mo waɗa servir en jii en 2023 nde o waɗi renversé wonande dynastie Bongo min kam so Allah gargol kanko omo ganduɗa ko Brice Oligui Nguema guilay sumgoji ɗi nde jahata nde mboɗo haaldanno e musidɗo goto mbimi oɗo o dañat ko ɓuuri 80%. Yimɓe fof ne ko baɗono omo ganduɗa ko Alain Claude walla omo ganduɗa ko Jean Lapensé e yimɓe kala en jogino e mumen yakar kono so tawi a ƴeewi guilay puɗi gargol makko e laamu ngu e gueɗe ɗe o fuɗɗiɗe e wadde to banggue vraiment transparence to banggue kala ko o haalno heddimo e konngol makko guilay usude won salaire aji guilay ƴewde won secteur aji tottude ɗum ɓesguji ɗi guilay haalulaji ɗi ganduɗa omono waɗa ɗum a tawat vraiment ɓesguji koddi gabonaɓe enen dokkimo hakkillaji no fewi enen dokkimo en mbaɗi porté confiance mumen e kanko mo ganduɗa ko Brice Oligui Nguema en jii élection ji no yaari plus de 920 000 électeurs mo ganduɗa hannde ko kanko ƴettisaji e nder temedere kala hen capanɗe jeenayyi piccal e ko way noon wadde ɗum ko ɗum score baɗɗo soviétique heddi oga banggue to banggue sa ƴeewi hannde dunde Afrique surtout hannde koko yilli en e to banggue ɗiɗo duuɓi wonande les putschistes min mbiyami ko kanko omo foti wonde yeeru o wona mesalal omo ganduɗa ko Mamadou Doumbouya baɗono mo ganduɗa ko le président on mo ganduɗa ko kay woni toon to Burkina Faso ko noon mo ganduɗa o kañum Ibrahima Traoré Assimi Goïta en e ko way noon puisque hannde o holliɓe mosol o hokkiɓe laawol ɓenne joguino opportunité wadde no wadni ngara mbaɗa renversé pouvoir jooɗoɗa lebbi seeɗa mbiya onon noon mi hunanima on ko ɓoyata men jaa élection ji mais ɗum woni ko waɗi ɓorta tini o jaaha duttoɗa e civil jaaha e élection ji donc en jii ko waɗi ko te hannde heddi ko woodi ko haali wonande onon population gabonais so tawi on jii mi tellima laawol e ko mbinomi mon ko sachet moi itte kam donc ko neɗɗo mo ganduɗa vraiment hannde ɓesguji gabonaɓe ene dokkimo ko yiyete ko ɓerɗe en jii eɓe jaade makko kadi Gabon ko leydi ndi ganduɗa min mboɗo wawi yiide wadde ɗum servir wona hunde sattude par ce que population aɗani e statistique nde ɓe mbaɗi ɗo ɓeto mabɓe population gabonaise en 2023 ɓe jarotono koye 3 millions e ko fawi to banggue ɓesgu an ɗum heewani eɗen gandi ressource ɓe jogui to banggue ressource forestiére e ko wayno pétrole donc ɗum ɗo ko ɗum hunde nde ganduɗa ko ɗum hannde hokki Gabon vraiment to banggue heddi noon eɓe jogui caɗele to banggue chômage o surtout sukaɓeɓe chômage o jafoɗa gasi koye arde mamma namdal saabu en jii e Faris riwama e leyɗele he riwama Tchad riwama Mali riwama Burkina Faso riwama Niger Gabon nde o namdañene kanko o wi ko on jatigi mabɓe beele wona firti ko hakkude gila nde Léon-Mba waɗa coup d'état arta jooɗe jappa fay joni ceylagal mabɓe e leydi France holno jiiɗa jonde France e nder Afrique ha tengte Gabon eyyi aɗa andi ko ɗon woni ko sa ƴeewi Jean Lapensé e élection ji mabɓe ɓennuɗi saaha foof ko ɗum woni ko weddirtomo gaawe yiide no wonande tumdemo son accointance jafoɗa son manam ɓallugol makko
e famille bongo hani e faraysi est ce que sen ji résidence surveillée mo ganduɗa ko aali waɗa e ko way noon ni e ha joni non ko ɗum des négociations ɗi ganduɗa France ene nanni hen jungo mum kono fo e wade noon min mboɗo jogui yakar no fewi e kanko Brice Oligui Nguema neɗɗo joguiɗo fulla noon neɗɗo joguiɗo fulla mboɗa andi omo andi ko yiyete ko intérêt leydi Côte d'Ivoire heddi noon ko ana moƴƴi noon o saaha mo garɗen goto kala wawa andinde voilà donc kono noon ɗum ɗon kadi ne moƴƴi jaren hen seese hayso tawi ko gonga yimɓe fof ni gandi régime militaire hakkude mum e leydi France ɓorde on ko relation gonnoɗo ɗon ko ɓooyi koɓe mbiyata ko colonialisme e ko way noon kono ɗum yarete ko seese mbanno hannde en diddi France ko goto gonga kono France ɓoorima men tan hannde en duttoro caggal par ce que hannde ko kañum jogui satellite ma jogui wadde ɓen saɗa haɓoye mum foti wonde ko seeɗa mawɗo noon mawɗo jibi konngol gotol mamma gonɗen koye waynade e nder ndeɗo yewtere hol yiyande ma e toɓɓere no haalanɗo jonde saabu no wayno koye maɗɗe ko sigil nane eyyi bon ko wadde félicité tan ko koye Gabon ko par ce que kala citoyen africain ko yiɗi ko yataw kala no neɗɗo ne jooɗo e jappere yo jooɗol ɗum par kartal par ce que la souveraineté appartient au peuple donc Brice hayso ko parcours d'état peut être o ƴettiri ɗum ɗo ɗum o ƴettiri laamu ngu kadi situation mo Gabon wonno par ce que hay aali wiyanomo gagnima 2023 ene wanno aussi opposition calinoɗo wiyano rewnani lawol kadi aussi laamu ngu ene yiratno ko laamu famille yiratno tan ko laamu bango en famille bango en jooɗi kadi duuɓi 50 kala ko beela ene mbaɗa kañumen jogui foof par ce que ene wiye hay 36% de la population nde ɗeeɓi ganduɗa hoorema hay kono artan ɗumen par ñalawma timmani 1,50 € sa ƴeewi sa waɗi hayma timmani hay temedde ko jomum ne daña kono wiye plus de 36% e population te Gabon ko leydi ndi ganduɗa hoorema yimɓe fof ne gandi ne jogui pétrole ne jogui bois ko leydi alɗudi donc so tawi ko wayni ne ara kadi jomum hay so tawi ne ƴetta coup d'état ene ruttito yaaha élection wotodire après gagnima walla goɗɗo gagnama kam mais kam ne refta élection kala citoyen ne waɗe hen konngol muɗum donc wiyete tan ko o jarama Allah jarama kadi o waɗiri campagne kadi aussi ko slogan mataw pewlo slogan on wawi taw kañum taguimo gagnade par ce que slogan ko simple a jaama mamma no wayno gasi ha laaɓi yafnade bandiraɓe foof yimɓe ne jetta on kono sukaɓe ɓe jetta on wadde ñande wonde so jiiɗi cean ɗon jewteɗe ko fate leydi ndi e caggal leydi ndi ɓen cohli ɗum kono watan hakkillaji keedi 4 mandat nan ɗon beela jogoɗo lamtade en calmini Alassane Sy mo cuuɗi men ceerno Isaga walla mbiya Alassane Baydi wondude Mamadou Sy walla Adama Sy mo ceerno Isaga en jettiɓe kamɓe kala Djibi Diobbo Lamine Kassé e Amadou Diobbo ɓe jettama no fewi no fewi no fewi Altine Diaw salminama holko ngol ma cekkitol baaba eyyi weltanade mawɗo Mamadou Sow adi men ko aljuma paaɗo inchallah to lewlol pamen pamminen eyyi a jarama kaw Abou a jarama aussi ndim technicien men o aussi Djibi Dieng merci a jarama no fewi bandiraɓe hettiɓe ɓe fof aussi e yimɓe meɗen aussi ɓe garani ɓe eɓe yermoniraɓe fof jogori ade kañum fof calminama juurama kadi hettiyankoɓe meɗen kala toɓe ngoli aussi mi wiɓe eɓe jarlo eɓe jaaf kala ko ñawi hen eɓe gandu koyam kala ko fewi hen aussi ummi koto jomiraɗo jaama kadi Amadou Kébé salmamde France Alpha Ba en kamɓe kala en jettiɓe gasi ha laaɓi ko ɗo ka tan yewtere men leeral communication ha ñande wonde e oɗo waktu so Allah lamɗo jaaɓi